Jam hiire mon, banndiraaɓe tedduɓe, musidɓe sehilaaɓe, giñiral jamma bela. Yo Allah yurmo musidɗo men Jalli, yaafo ɗum, kanko e denndaangal maayɓe julɓe. En ngarti haa hannde jokkude ɗo deftere nde ngonnoɗen e dow mum, deftere mawɗo men, Professeur Aboubacry Moussa Lam, nde woni Sowru Ganndal. Tawi ngonnoɗen koye haalde wonde tuubakooɓe happiiɓe Misiranaaɓe ɓe kappiima Fulɓe ne. Ɗum noon, ngaraten jooni holko ɓe kaali e taarih Fulɓe. Gorko gooto jooɗininooɗo laamu Farayse bannge hirnaange Afrik, hono Maurice Delafosse, kañum ko haali e iwdi mbaadi e pinal Fulɓe ko ina jari ruttanaade. E wiyde Delafosse, Fulɓe ngonnoo awwalan ko Yahuud en honnooɓe e leydi mbiyeteendi Siri. Nde laamu Hyksos en jooɗii Misira, ko ndeen ɓe peri ɓe payi toon. Ko e nder ndiin leydi ɓe koɗi haa nde Misiranaaɓe piɗɗitinoo, liɓi laamu Hyksos en, keɓti ndimaagu mumen. Ndeen ɗum waɗi, won e maɓɓe kootto njeynoo, heddiiɓe ɓe njaltiri Misiri ko bannge hirnaange. Ɓeen noon ko kañumen njogori wontude Fulɓe. Holno ɗum ardi? E wiyde Delafosse, ndeen ɓe njalti Misira hedde duuɓi 1550 hade jibineede Annabi Iisaa. Ɓe keɓi koye falnde wiyeteende Cyrénaïque, ɓe njalti ɗoon ko juuti. Nde Rome en njaali Misira, ɓe mbattu yaneede joo e joo fof, haa ko ɗum addani ɓe ferde, ɓe takki e worgo Maghrib, haa ɓe ngari e tolno Libi. Ko tolno Libi ɓe cellori faade Afrik bannge hirnaange, ɓe ndimti e wiyde Delafosse ko e daande maayo Niger, ummoraade Tatmeket. Ko ɗoon ɓe ngoni haa ko Allah haaji, nde ɓe njokki laawol, ɓe njehi haa Tekruur. Ko noon Fuuta wiyetoo noon ndeen, hade mum waɗtude wiyeede Fuuta. Nde ɓe ngari Tekruur nde, ɓe tawi ɗoon ko Tukulóor en, ko ɓeen njaɓɓii ɓe, moƴƴi e maɓɓe. Kono ndeen ɓe ɓoydi seeɗa, hare pooɗondiral laamu saabii yan hakkunde maɓɓe. Ko toon Fulɓe keɓi ɗemngal mumen biyeteengal Pulaar walla Fulfulde ngal. Ko ndeen kadi ɓe ngoppi innde maɓɓe ɓe perdunoo Misira nde, woni Fud, Fud walla Ful, ɓe ngonti Fulɓe. E wiyde Delafosse, innde nde hono Fulɓe firti ko sariiɓe, te sira ko e konngol Pulaar fullude. Hujja Delafosse dalliniri innde nde ko nde Fuɗ en kaɓi e njaatigeeɓe mumen, poola, ko ndeen ɓe cari e nder Afrik fof, gila hirnaange haa funnaange to ɓe ummorinoo to. So en ndeftiima, mbiyen wonde Delafosse nanngi Fulɓe ngonnoo ko woɗeeɓe Yahuud en e ko ɓuri laaɓde. Ko nde ɓe peri Misira, ɓe mbaylori seeɗa seeɗa e laawol haa ɓe ngonti Fulɓe. Ɗum firti, so en paamii miijo Delafosse, ko wonnooɓe Yahuud en adan njillondiri e leƴƴi ɓaleeji haa mbaadi mumen wayli, ɗemngal mumen majji, mbatti haalde ɗemngal gonngal. En ndabba ka falaaka gommbal, Fulɓe ko jiggiiɓe ɗemngal ngal kaalata hannde ngal. Delafosse adii wiyde ko Fulɓe njiggi ngal ɗemngal ko e Tukulóor en, mbiyen Haalpulaar en. Kono caggal ɗum, e winndannde wonde, o rutti o wiyi ko ɓaleeɓe Termes njeynoo Pulaar. Holi ɓeen ɓaleeɓe? Delafosse haalani innde maɓɓe. Ɗum ɗo noon ina wayno hollirta tan ko Delafosse ko jiikiiɗo e geeci mum, sabu yiɗde mo jokkude Fulɓe e woɗeeɓe, o ronki haalande en ko deeƴere hakkille ko faati iwdi Pulaar, ɗemngal jiidungal e Wolof e Seereer, ngal waawaa wonde ndeke noon ɗemngal leñol boɗowol. Oɗo ngaanumma Delafosse yaltaani heen haa maayi. Biyeteeɗo Alain Anselin, binnduɗo e Fulɓe deftere, kañum ne won ko haali e iwdi Fulɓe. E wiyde Anselin, ko cuuɗi ɗiɗi ndenti nde Fulɓe njalti heen. Heen wooturu ummii ko leydi Enndo, ko kayru yaari ngaynaaka, yimɓe mayru njettetenoo ko Ka. Rewru heen ndu, kañum, ummiiɓe Enndo ɓe tawi ɗumen ko e leydi Éthiopie ndi. Kayru yimɓe mayru njaarunoo ko harbiyankaagal, mbiyen ko ɓe koninkooɓe ɓe ngonnoo. Ɓe njettetenoo ko Ba. Ndeen cuuɗi ɗiɗi ɗi ndenti Éthiopie, ɗi nduñju, ɗi naati e jeereende Sahara nde, e oon sahaa, nde yooraano taw haa laaɓi. Ɗi njunniti e Afrik bannge hirnaange. Anglais ene jaɓi wonde no Delafosse wiyri ni, Fulɓe ene mbaawi heɓde Pulaar e nokku daande maayo Senegaal ngo. Kono kamɓe ne ɓe ngardaani juuɗe ɓole, ko kamɓe naatni e ɗemngal ngal konnguɗi toɗɗiiɗi ngaynaaka. Hakkille makko nanngi ko Fulɓe mbaawaa jeyde to asli ɗemngal Pulaar ngal, sabu maggal jogaade gila adan konnguɗi toɗɗiiɗi laamu e mahdi dow ɗo Fulɓe wonnooɓe aynaaɓe tan mbaawaano jogaade ɗiin konnguɗi e ɗemngal mumen. So en tonngii haala Anglais, tawaten ko Fulɓe iwi ko e jilij Mbaañ Mbaañ tugguɗo Inde haa Senegaal, te ɗemngal mumen way kono wutte jullaaji ɗiɗi ni. Alluwal maɓɓe kamɓe Fulɓe e alluwal njaatigeeɓe maɓɓe Haalpulaar en ɓurngal mawnude. Anglais ene ƴoƴi, kono mawɗo gooto wiyi, karallaagal janngataa deftere. Pulaar wonaa ɗemngal jorjokke jiggangal. Ɗum noon, sawru fiindu Delafosse ndu woppataa Anglais. Kono kadi, ko haali ko deeƴataa e hakkillaaji annduɓe Fulɓe tigi rigi fof. Ko goonga noon, kanko e Delafosse fof, ɓe njii wonde Fulɓe ko leñol jillungol, kono ɓe ndonki laɓɓinde holno ɗum ardi. Haa jooni, e nanngondirɓe iwdi Fulɓe ine jeyaa heen Marquis de Tressan. Oon gorko wi Fulɓe ko pecce ɗiɗi, Fulɓe woɗeeɓe e Fulɓe ɓaleeɓe. Adiiɓe ɓe ummii ko Éthiopie, rewɓe heen ɓe ko Nibi, worgo Misira Peri. So tawii noon koko faati e ɗemngal maɓɓe, o jaɓaani ngal iwi ko e seereer, no won ganndo ɗemɗe gooto biyetenooɗo Lilias Homburger sikkirnoo ni. O nanngi boom ko Pulaar ɓuri seereer naywude, sabu kañum ɓuri ɗum heewde eddaaji inɗe. Ndeke noon, so en ƴeewi hol ɗemngal ummingal e gonngal ngal, ko seereer foti ummaade e Pulaar. Kono ɗoon e mbiyen ina waɗi cuggi. Holno pecce ɗiɗi, woɗeeɓe e ɓaleeɓe, ummiiɓe to wi iwi to, keɓiri Pulaar, e holno ɓe ndentiri haa ɓe ngonti leñol gootol? Ɗee ɗoo naamne Marquis de Tressan rokkaani ɗe jaabowol nanningol. Goɗɗo ina wiyee Charles Monteil, kañum ne woɗɗondiraani e Marquis de Tressan miijo. Ko nanngi Fulɓe ko pecce ɗiɗi, woɗeeɓe e ɓaleeɓe. Ɓaleeɓe ɓe ɓuri heewde, te ko aynaaɓe ngonnoo. Woɗeeɓe ɓe kañumen ne njalti ko jilij Mbaañ Mbaañ hakkunde Aarabeeɓe, Berbere en e Yahuud en. Aarabeeɓe ɓe noon, e wiyde Charles Monteil, ko ɓe konu Amirul Muminuuna neldunoo yo kaɓu e laamu Ganna e hitaande 739. Ko ɓeen moɗi Berbere en e Yahuud en ɓe ɓe tawtondirnoo ɗoon haa Fulɓe njalti heen. Ɗoon e mbiyen ko mbiɗen Marquis de Tressan ko, kono njokken heen kadi wonde Fulɓe kecci no feewi Aarabeeɓe neldanooɓe Ganna e hitaande 739. Kono ɓuri haawnaade e miijo Charles Monteil ngo fof ko wiyde wonde ɗemngal Fulɓe ngal ko ɗemngal ngal Fulɓe woɗeeɓe teetti e leñol ɓalewol ɓadinongol Mandinkooɓe no feewi. Sabu so ɗum rewaama, Pulaar ɓurata jiidude ko e Mandinkooɓe. Ganndo ɗemɗe goɗɗo, debbo biyetenooɗo Lilias Homburger, kañum ne winndi ko heewi e ɗemɗe Afrik, haa teeŋti noon e Pulaar e Seereer. Kanko o nanngi ko Fulɓe e Seereraaɓe fof ummii ko Inde, te Fulɓe koye mumen njalti koye Seereraaɓe. Waɗi mo wiyde noon ko e wiɗtooji makko o taw ko ɗemngal Seereer ngal hecci Pulaar. Ngol keccugol o fawi ɗum ko tawde To bannge eddaaji inɗe, Pulaar seeɗi Seereer, te ɗum e sikka makko ko maa nde Pulaar yeññu inɗe mum caggal nde salti e Seereer. Kono en njii dow seeɗa annduɓe ɗemɗiyankooɓe ngondaani makko e ngoon miijo. Sabu ɓeen nanngi ko ɗemɗe njahata tan ko ina ɓeydoo ustude eddaaji inɗe mumen. Ndehe noon Pulaar, ɗemngal ɓurngal ɗe sawnondiri ɗe fof eddaaji inɗe, foti wonde ɗemngal keccungal. Eddaaji inɗe woni classe de nominal. Amadou Hampâté Bâ, gooto e annduɓe Fulɓe ɓurnooɗo ƴellitaade e duuɓi ɓennuɗi, nawdunooɗo gannde ɓaleeɓe e gannde tuubakooɓe fof, kañum ne yuurniima iwdi Fulɓe. O winndi heen binndannde jonnde, ene jeyaa e ɓurnde teskinde nde o winndidi e Germaine Dieterlen e hitaande 1966. E ndeen winndannde, annduɓe ɗiɗo ɓe nanngi Fulɓe njalti ko e jeereende wiyetenoonde Sahara nde. Maale Fulɓe e Sahara ina keewi no feewi e wiyde maɓɓe. Nate natiraaɗe cellori e kaaƴe gonɗe e nokku biyeteeɗo Tazeli ina kollira pinal Fulɓe. Nayi pulfuli ene njeyaa e nate ɗe, aadaaji paatuɗi e lootoori e gannde Fulɓe cuuɗiiɗe fof ina peeñi heen. Moori maɓɓe, pijirlooji maɓɓe, hay mbaadi maɓɓe ngaccaaka e ɗee nate. Ko ɗee ɗoo geɗe fof ngaddani Amadou Hampâté Bâ wiyde Fulɓe njalti ko e jeereende Sahara nde. So tawii ko noon, koko faati e mbaadi Fulɓe, omo jaɓi wonde nguru Fulɓe ina seeri e guri woɗeeɓe e ɓaleeɓe ɓe fof. Ko ɗum waɗi mawɗo Pullo wiyde, Pullo ko boɗeejo e nder ɓaleeɓe, ɓaleejo e nder woɗeeɓe. Kono Amadou Hampâté Bâ fof e sikkude Fulɓe ummii ko Sahara, haɗaani ɗum kadi ne wiyde e deftere makko wiyeteende Njeddo Dawal Inna Baasi, wonde ngenndi Fulɓe heli e yooyo wonnoo ko oto bannge geej boɗeejo e leydi nganndiraandi Yemen hannde. Hakkunde jeereende Sahara e Yemen, holto Fulɓe ummii heen? Amadou Hampâté Bâ accidi heen e goomu gaamalde. Kono ina gasa tawa Fulɓe ngadii hoɗde ko Yemen, ɓe ndewni heen daande maayo Nil hade maɓɓe yaaɓande Sahara e saraade e nder Afrik fof, nde yooro duumii e oon nokku. E ooɗoo taara yirlo e nder leyɗeele e jamanuuji, Fulɓe keɓii hawrude leƴƴi keewɗi mbaaɗi no Yahuud en e no Misirnaaɓe hanki walla leƴƴi goɗɗi. So en ƴeewtindiima ko ɓeeɗoo annduɓe kaali e Fulɓe ko, en tawat alaa e maɓɓe fof ñaawɗo fiyaa ko ñaawoore nde firtoraaka. Ko heewi e maɓɓe mbaasen yeebobinde, mbiyen tuubakooɓe ɓe ɓurnoo wonde himmi mumen ko diftaade Fulɓe, watta ɗumen woɗeeɓe, en nduttataako e ko saabii ɗum ɗoon. Ko ɗoon noon ɗemngal Fulɓe ɗeɗɗi ɓe ɗeɗɗere yoornde kos. Hono ngol ɗoo leñol heɓri ngal ɗoo ɗemngal, ngal hay gooto e maɓɓe suusaa wiyde ko ɗemngal leñol boɗewol. Ngol ɗoo piɓol seyni alaa e maɓɓe fof piɓtirɗo ngol no yooɗi. Gooto e maɓɓe fof jiki e wilde nde tuufinoo ngam rullinde Fulɓe e pinal mumen. Yontii ndeke ƴeewen so alaa ko ɓuri waawde deeƴde hakkille suuɗii e binndanɗe annduɓe woɗɓe. Holko waɗi Fulɓe woɗeeɓe e nder ɓaleeɓe dow ɗo ɗemngal maɓɓe e ko ɓuri heewde e neesuuji maɓɓe e ɓuri ɓadaade ɗemɗe e neesuuji leƴƴi ɓaleeji? Ngal ɗoo naamndal ko Cheikh Anta Diop rokki ɗum jaabowol nanotoongol. Ko adii ko fof, ciftinen wonde Cheikh Anta Diop haɓanaa ko hanki ɓaleeɓe fof, wonaa mo Fulɓe tan. O hollirii mette makko fof e nder defte makko keewɗe ko faati e no hanki ɓaleeɓe bonniraa haa boni, ko faati e kappugol woɗeeɓe kappi pine baɗɗe faayiida ɗe Afrik meeɗnoo jibinde fof. Ko e ngoon yeeso ko haali Fulɓe ko foti faamreede. E wiyde Cheikh Anta Diop, Heewi ɗo sikkaa Fulɓe ko woɗeeɓe wontuɓe ɓaleeɓe ngonnoo caggal nde ɓe njillondiri e leƴƴi ɓaleeji hirnaange Afrik, ɗo safalɓe e ɓaleeɓe takkondirnoo. Haa jooni e wiyde Seek Anta, sikketee kadi ko ɓeen woɗeeɓe ngaddani ɓaleeɓe ɓe njillondiri ɓe pinal. Seek Anta wiyi jaɓaani ɗiɗo miijooji sabu, goo, ɗemngal Fulɓe wonaa ɗemngal leñol boɗowol wonnoo. Ɗum hollirta ɗum ko jeydigal maggal e ɗemɗe leƴƴi ɓaleeji mbaadi no Wolof, Seereer e Misiriyankeewal. Ɗiɗi, sinno Fulɓe ngonnoo ko woɗeeɓe adduɓe doole e pinal dowrowal e leƴƴi ɓaleeji, ko ɗemngal maɓɓe e pinal maɓɓe jaalotonoo, kono wonaa ɗum witto holliri. Witto holliri ko pinal e ɗemngal Fulɓe ngonaa pinal e ɗemngal leñol boɗowol. Ɗe njiidi ko e pine e ɗemɗe leƴƴi ɓaleeji. Haa jooni e wiyde Seek Anta, so tawii ko noon, alaa e sago iwdi Fulɓe ƴeewtee. So iwdi Fulɓe ƴeewtaama, e wiyde Seek Anta, tawetee ko ɓe ɓaleeɓe ɓe ngonnoo, ko e yaadu jamanuuji ɓe njillotiri seeɗa seeɗa e woɗeeɓe haa mbaadi maɓɓe wayli, kono tawa pinal maɓɓe kañum en wayloraaki noon fof. Seek Anta wiyi so eɗen njiɗi seertude yiilo banngo ko faati e iwdi Fulɓe e pinal mumen, alaa e sago njaɓen ɗum ɗoon. So tawii noon ko hoto Fulɓe ɓuri jillondirde e woɗeeɓe, hakkille Seek Anta nanngi ko e Misira hanki wonnoo. Ndeke noon, jillondiral Fulɓe e safalɓe e Afrik bannge hirnaange wonaa kañum adii, te wonaa heen leñol Fulɓe yalti. Haa jooni e wiyde Seek Anta, boɗowol Fulɓe ngol fuɗɗii tigi rigi ko nde Misiranaaɓe naatondiri e leƴƴi boɗeeji, caggal nde fooli ɗi, jiimi ɗi e laamu tataɓo. Ɗum ɗoon noon ina deeƴa e hakkille, sabu e oon sahaa, kala jontaaɗo e Misira ina joginoo debbo walla rewɓe woɗeeɓe, Firawuna haalaaka. Talki laamɓe Misiranaaɓe mbinndannoo yo laamɓe leyɗeele ɓe njiimnooɗo e nelduɓe rewɓe ina ngoodi. Waaɓe no Tutmosi tataɓo e Ramses ɗiɗaɓo kaaɗaani e debbo gooto iwɗo e galleeji laamotonooɗi Asie. Ramses tataɓo kañum yehii ni haa rokki martaba jeewo debbo mum gooto jeynooɗo Siri. Ɗum, e wiyde won wiɗtooɓe, addi fitina mawɗo e nder galleeji makko. Kono e wiyde Seek Anta Diop, Seti gadano e Ramses ɗiɗaɓo, ko e yimɓe ɓe mbaadi mumen seettinno pulaagu tigi rigi njeynoo. Jillondiral Misiranaaɓe e woɗeeɓe haaɗaano tan e hoohooɓe leydi ndi. Hay fere hippo en ndaɗaano heen, sabu woɗeeɓe dahaaɓe walla adduɓe koye mumen yiilaade nguurndam moƴƴam ina keewno e oon jamaanu e leydi Misir. Ɗo ciftoren ko ari e Injiil faatude e hol ko addanno Firawuna Muusa o yamirde yo tigguuji worɓe Yahuud en mbare. Ɗum ɗoon ina jeyaa e maale, jeyaa ko e maale keewgol arani en woɗeeɓe e oon jamaanu, haa teeŋti noon e ɓe yimɓe ɓe deftere nde joofi ɓe. Ɗo kadi mbatten hakkille wonde ɗiɗo leƴƴi boɗeeji ko heewi heen ko aynaaɓe e koninkooɓe ngonnoo. Ndeke noon, so ɗi naati Misira, ina yooɗi ɗi ɓuri jillondirde e yaarunooɓe e ɗeen golle. Eɗen poti waɗtude hakkille kadi e goɗel gonngel, leƴƴi boɗeeji ɗi naatirannoo Misira ko bannge rewo e bannge funnaange rewo, ndeke noon jilli mbaañ mbaañ ko e ɗiin nokkuuji ɓurnoo heewde. Haa jooni mo yehi Misira ƴeewtindi yimɓe ɓe, ma taw ko ɓe rewo ɓe ɓuri jillude, ɓe worgo ɓe ɓuri heddotoraade ɓalwol. So en ndenndinii ɗee ɗoo geɗe ɗe pilliɗen ɗoo ɗe, ma en paam holko waɗi mbaadi Misira feeñi, holko waɗi mbaadi kesiri feeñi Misira e laamu tataɓu, tawa pinal e neesuuji joom ndiin mbaadi en iwaani ɗo wonnoo ndeke. Mbiɗen so en ndenndinii ɗee ɗoo geɗe ɗe pilliɗen ɗo, ma en paam holko waɗi mbaadi kesiri feeñi Misira e laamu tataɓu, tawa pinal e neesuuji joom ndiin mbaadi en iwaani ɗo ngonnoo. Ndeke noon en paamat iwdi Fulɓe, haa teeŋti noon so en ciftirii wonde wiyeteeɓe ɗemɗe mumen ine njiidi e ɗemngal Fulɓe ɓe, ko toon ngonnoo kañum en ne e oon jamaanu. Mbiyen ɗum ɗoon, miijo Seek Anta tawaama ɓuri sellude. Heddii tan ko kanko ne Seek Anta Joob won ɗo fergitii e etogol makko laɓɓinde iwdi Fulɓe. O fergitii ko e jotondiral hakkunde Fulɓe e Haalpulaar en, ɓe o wiyata Tukulor e binndanɗe makko. Seek Anta nanngi ko Haalpulaar en, kañum en konnoo ko worgo Misira, gila kaaƴe Libi haa yettoyii nokku beeli mawɗi, hono Grand Lac. Ndeke noon, hay sinno kamɓe ne ɓe peri ko e nokku daande maayo Niil ngo, ɓe njiidi e Fulɓe tan ko ɗemngal. Waɗi Seek Anta rippude e ngooɗoo miijo ko to bannge jettooɗe, jettooɗe Fulɓe hono Ka, Ba, njiiretenoo ko Misira, ɗo jettooɗe Haalpulaar en hono Si, Li, Kan, Wan, Joob e ko nanndi heen njiiretee e leyɗeele keedɗe bannge worgo Misira. Hay sinno dey ɗum ina woodi, ɗum yonaani e ko seerndi Fulɓe e Haalpulaar en, sabu geɗe goɗɗe ɓurɗe heewde boom ndewi hakkunde maɓɓe ko wonaa jettooɗe. Tee so ɗum ɓenni, reenɓe hanki teskaaɓe waaɓe no Yero Booli Jaw en nganndini en wonde Haalpulaar en ɓee ne peri ko Misira. Goonga o, ko ɓuri raɓɓiɗde haala ko Seek Anta Joob heɓaani asde no feewi jiydigal hakkunde Fulɓe e Haalpulaar en. Sinno o heɓno ɗum waɗde, ma o tawanno wonde wiyooɓe koye mumen ko Haalpulaar en ɓe njalti koye Fulɓe, te konngol Haalpulaar ngol ko e reedu Fuuta huutortee. Ina gasa boom tawa ngol tafaa ko e waylooji baɗnooɗi e nder reedu Fuuta caggal nde Fulɓe nduumi e pinal cahe, mahii e Islaam, ɓeydi jillondirde e hoɗdiiɓe mumen, hono Jolfuɓe, Seereraaɓe, Soninkooɓe e woɗɓe. En njii hol ko tuubakooɓe yinnooɓe happaade Fulɓe kaali e iwdi Fulɓe. En njii ko woɗɓe ɓe ɗum wonaano himme mumen ne kadi kaali heen. Yontii hankadi ƴeewen Fulɓe ne hol ko kaali e iwdi mumen. So en njoynooma tan e duko hakkunde annduɓe ɓe ciftinɗen ɓe, eɗen mbaawnoo sikkude Fulɓe kaalaani hay dara iwdi mumen. Won ko Fulɓe ngaccani en tigi e iwdi mumen. Kono ɗoo ne ina naamndii reentaade seeɗa. Waɗi noon ko nde Fulɓe tuubi, naati e diine Islaam, ɓe eti momtude hanki maɓɓe jaadunooɗo e dunndariyankaagal, dunndariyankaagal ngal ngannduɗaa ɓe mbattuno hersirde ɗum, nde heewɓe maɓɓe ngonti jihaadiyankooɓe wonnooɓe e laawol Allah. Ko ɗum addani ɓe etaade jokkude koye maɓɓe Aarabeeɓe. Ɗum ina anndaa, sohlaani mboɗo ruttoo heen. Ndeke noon, so eɗen njiɗi anndude iwdi Fulɓe goongira e goonga, nduttoroɗen ko ko ɓe kaali heen hade maɓɓe naatde e diine Islaam. Amadou Hampâté Bâ e wiɗtooji mum yiitani en daarol ngol gootol ngol janngooɓe siltigiyankaagal ndaarantenoo. Ngol daarol wiyetenoo ko Njeɗɗo Dewal Inna Baasi. Ngol jangtotoo ko hono Fulɓe njaltiri ngenndi mumen, carii e nder Afrik. So en tonngii ko woni e ngol ɗoon daarol ko, eɗen mbaawi teskaade ɗee ɗoo toɓɓe. Goo, leydi Fulɓe wiyetenoo ko Heli e Yooyo, ndi wonnoo ko e nder Waalo. Ɗiɗi, leydi ndi ene wonnoo gure tappamaaje, ndema e ngaynaaka fof njaadannoo e Heli e Yooyo. Tati, leydi ndi ina yaajnoo, te wertaango ngo wonaano wooto. Won heen ɗo wonnoo kaaƴe toowɗe, won heen ɗo wonnoo boowe walla lugge. Won heen ɗo wonnoo caalli e ɗo toɓetenoo, won heen ɗo yoornoo. Leydi ndi ina wonnoo maaje e caalli ɗi ngannduɗaa won heen bannooɗi teɓɓitorɗe, woni kaaƴe taƴooje maayo, paddoo ndiyam mum. Nayi, Annduɓe Fulɓe kawraani hoto Heli e Yooyo wonnoo. Won heen nanngi ndi wonnoo ko Maaliya funnaange, leyɗe goggo meɗen Balgis. Woɗɓe njeddi ka mbeddi ladde, mbii yo Maaliya hirnaange, leydi Habasi faa yettoo Misira. Mbiyen gila jooni luural annduɓe Fulɓe ngal wonaa manngal, sabu Maaliya ko maayo Niil ngo wiyetenoo noon. Hay sinno Amadou Hampâté Bâ sikkatnoo innde nde jooforoo ko Geej Boɗeejo. Ndehe noon, tawde ngo waɗi ko calɗi ɗiɗi kawritɗi caggal nde ndu ɗoofi Éthiopie, nduya ɗoofi e beeli mawɗi, mbiyen Maaliya funnaange e Maaliya hirnaange fof ko Maaliya tan. Ena gasa ni tawa luural ngal saabi ɗum ko won heen joofotoo ko ngenndi ngadanndi ndi, ndiin ɓurnoo ɓadaade ko Éthiopie, ɗo ɗo heddiiɓe ɓe njofnotonoo Misira, ɗo ngannduɗaa ko ɗoon Fulɓe mbattindi hoɗde hade mumen saraade e nder Afrik fof. Ko haala e piindi ndaayri rewɓe Heli e Yooyo cinkirannoo daaɗe mumen, gooŋɗini wonde ko Misira hanki tigi wonnoo Heli e Yooyo, sabu wiyaama Fulɓe fof njaadii e aawdi ndiin piindi ndaayri ummiindi Misira. Yanti heen rewɓe Misira e koye mumen ina cinkortonoo kañumen piindi ndaayri. Nate Misiranaaɓe ngaccani en, njaɓaani sikki sakka e ɗum ɗoon. Ɗum noon, banndiraaɓe tedduɓe, musidɓe sehilaaɓe, ko ɗo kaaɗten so Allah jaɓi. Haa ñande wonde njokken. Allah jaaraama, on jaaraama.